weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamburu belila elimana samba alusa samba hola ko on waktu yoni ha to tufde towde duɓɓel hammadi haruna eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men hanki o toon to jamñaƴo hoore jaggaɗo leydi ndi sénégal arti e juɓɓudi waylo golle dendaɗe e ndera leydi ndi kono kadi hadde alɗikinade e dow gollorɗe dendaɗe e leydi ndi kala to leydi Mauritanie ken tolno yontere lamorgo ngo ko diƴƴe kay woni ko satti no feewi hewɓe kolliti metti mumen toon to place de la liberté gam teskade hewɓe ne jogui bidonŋaji ko fate barile diƴƴe koko ɓeydi e ceergol muɗuma to leydi Mali tinama hoore joli ndi woni général Assimi Goïta joɗotima e ɓen nayo accitaɓe ñande alen nde taw ko ɓen soforeɓe marognaɓe diftanoɓe toon to Burkina Faso hakkude keerola leydi Niger e ballal laamu leydi Mali ɓe mbawi ɗaccitede holliɗum ko jayde leydi ndi leydi Mali to Guinée Conakry guila tan 2 lewru décembre 2024 ha yettiɗo hen ken tolno e lebbi jeenayyi ɓen waranaɓe jayyaɓe boomaɓe kala ne paadi ha o enquête gasa ɓe ganda ɗe gueɗe kala ndewi ha hande ala kala ko feeñi hen ko fate wargoji bannoɗi to stade Zéré Korayena to leydi Burkina Faso hanki o ko weltare mawde waɗi toon to Ouagadougou lamorgo leydi ndi gam udditigol toon stade guddanoɗo ken tolno e duuɓi 4 gonnoɗo e mahede mo mbiyata 4 août tawtorama hohoɓe mawɓe no feewi kabruji men manayna toon to Tchad Libéria Côte d'Ivoire ma jaa toon to Bénin Gambie Guinée Bissau Jolam Jaberi jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adondire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on gonduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare joya jugo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo mon Saydou Abouba Horejo jaggaɗo leydi ndi Sénégal hono Ousmane Sonko hanki o tawama tonta jamñajo hakkunde makko e yogay kay terɗe anduɓe humpitiɓe sifa golle dendaɗe nder leydi ndi kala e tawtorede yogay gouvernement makko kono kadi e tawtorede yogay lundo ngo o holliti noon oɗo saaha ko peeje waylo fannu golle dendaɗe leydi ndi kala wo arti e yañade wonande kay wiyede an ka gollotoɗo e gollere hendo taw ko laamu ngu tigui wonande kay aɗa yooɓe ko ene tolno e koppareje jonde ni gonta hen multimilliardaire ɗen gueɗe mbawata wonde ɗum noon fandarma ko haɓade kala ko fati mbuñari e dirtingol ngaalu leydi ndi beele gueɗe kala ene ɓuura rewnede lawol o holliti so tawi ko hoorejo leydi ndi yoɓete ko million ngaji 5 kala lewru so tawi noon ko hoorejo jaagoɗo yoɓete ko million ngaji 4 kala lewru ne jogui hen jagorɗe ɓe ko million ngaji 3 ɓe ko 2 ne jogui hen noon directeur uji yoɓeteɓe ka ene sowo laabi 5 taw kadi ko jobdi hoorejo leydi holliti ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe yurnitede nder leydi ndi kono noon so tawi a woni gollotoɗo golle dendaɗe a wawi wiide aɗa alɗa hen ha ɓuura kadi gueɗe kala so tawi yiiɗi wonde multimilliardaire alay saago ƴeewiya ko golle goɗɗe ɗe ko golle dendaɗe o holliti noon sifa golle dendaɗe leydi ndi kala ma ɗen gueɗe kala jurnite ƴeewe waylo waylo kesso bawɗo waɗede hen ha ɓuura kadi joganade jaɓɓal wonande Sénégal faade ɓamtare ɗon ɗo Sénégal taccata caɗele mawɗe no fewi to banggue faggudu muɗum belɗen gueɗe kala ene ɓuura yuɓɓinede no fewi taw koye nden jonde ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o to galle lamorgo to o jaɓɓima toon o étudiant mo ganduɗa kay ko garɗuɗo no fewi taw ko biyeɗo Papa Nattango Mbaye mo ganduɗa windirta ko koyɗe caggal ɗawede wone terɗe kañum e jinnaɓe mum kala e nder haalandema ko noon o holliti wonande kay mo hirjina jinnaɓe hewɓe kay ɓe ganduɗa ene jogui sukaɓe fodɓe janggoyde taw saabu wonande kay ngakkugol terɗe men mofte e on fannu taw jomum wonko fonno wawde naftude hoore mum nafta leydi muɗum nde tawno moni kala ko Allah andi
wonande fandare mum wona neɗɗo goɗɗo wawi andude hen hay batte ko fate banggue hofgo juuɗe wonande guere fiste en ɓen waɓe guerew mumen ɓe ganduɗa ken tolno e lebbi ɗiɗi wonande kay diɗɗal avocat ji Sénégal ɓe jaltini kayitol mabɓe hanki oɓe kolliti oɗo saaha aɓe guuri caɗele musɗe no fewi saabu ko tolnade lebbi ɗiɗi kamɓe koye mabɓe gollani ɗum jeeyi sababu noon ko ɓen kay wadɓe guerew mumen taw kadi ko guere feeji ɓe ganduɗa ɓen so gollaki cuuɗi ñawoje leydi ndi Sénégal wawata gollade ɗin so gollaki kamɓene avocat ji ɗi ɓe mbawata gollade fitti ko ɓen dumbaɓe e ɗin kayitaji poɗɗi kay fewnede kala mum ala ko gasata hakkude wonande kay ɓesgu leydi ndi kamɓe ɓen guerewoɓe kamɓe gollotoɓe ɗum noon foti wonde koye kaldigal hakkude laamugo e mabɓe beele ɗe gueɗe kala mbawa gasde beele gueɗe kala ɓuura rewnede lawola jeehaten ko ha toon jeeyeten ko ha toon to Matam région de Matam jeeyna toon to commune mo ɓokki Diawe wuuro wiyetego Gawol hanki o jaɓɓima sous préfet de Kanel walla mbiyen sous préfet de Ogo Mouhamed Cuɓaɗo Wan Mouhamed Cuɓaɗo An kam waɗi toon jillu muɗum ɗum noon ko ɓiɓɓe wonande wuuro Gawol naaɓe taw kadi ko fedde ɓamtare Gawol caggal nde ɓe ndendini kene tolno 132 millions taw ko finoɓe caggal leydi mabɓe wuuro mabɓe kala jeeyi sababu mahi toon wonande collège mawɗo jaaduɗo e jamanu taw ɗum ko caggal sukaɓe mabɓe kala hen jaaɗo kay ha heeɓi entrée sixiéme mum ma yaaha guure goɗɗe ha e nokkuji goɗɗi kala ne muusi no fewi kono noon oɗo saaha ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawɗe no fewi ha tenti noon wonande joom wuuro ngo kamɓe halifaɓe diine aada hewɓe tawtora ɗum waɗi ko ñalawma hanki o wonande sous préfet de Ogo holliti ɗum ɗo henna kay ko gueɗe poɗɗe ñembeɗe kono kadi gueɗe joɗɗe no fewi ɗum noon ko dental ɓamtare Gawol kam e wallidiɓe mum kala wi noon ko APS nden jayde ɗaharatu won wiyaɓe ɗum wuuro ceerno gonne wuuro kadi oɗo saaha ne jogui caɗele ko fate banggue suudu safara no fewi gam teskede hitande nde ɗo henna tan ɓurtima hitande mayde nde rewɓe hewɓe kay fonnoɓe jibinde ndun suudu safara oɗo saaha ndun suudu ala kala matériel uji ala kaɓirɗe tene kadi ala hen kala heblo gonɗo hen ha moƴƴi taw kadi ganduɗa ɗin cuuɗi ponnoɗi mahede guila tan ken tolno e lebbi nayyi koko darti wi wonande sage-femme biyeɗo Dieynaba Sow ɗum koye ñalliɗiɓe mbanno hakkude nogas e jeetati capantati e goho wonande lewru mandiɗo hennaduɓe kolliti caɗele guuraɗe rewɓe hewɓe o saaha mbatti kay jibinde koye galleji mumen nde tawno so tawi gaari toon ala kala ko woni hen gullitali kewɗi noon mbaɗama hen ala ko gasi haydara won hen fodɓe ɓenninede ha to wayno kiidira walla tamba ko caɗele mawɗe no fewi woni toon ko moto mo ponoje tati hay ɗumne kay koye ballal UNICEF oɗo saaha ko caɗele mawɗe kay ɓe guuri ko fati e banggue cellal ɓalli taw koye oɗon diwan ha tenti noon oɗon commune keddoɗen koye cellal ɓalli jeeyeten ko toon to Ziguinchor tambiɓe cellal ɓalli région ɗe kolliti e nder ndeɗo hittan tan ɓe binditi ko ene tolno e temedde nayyi e nogas taw kadi ganduɗa ko ɓen tawa ɓeɗen jogui rafi biteɗo tuberculose ɓen mbi ɗum ɗoyr joom ɗojjatana signa so tendi noon so tawi jamma ari wi noon ko Djibrilo Diebat holliti noon ɗum ɗo hen darde mum ma ɓeydi no fewi beele ɓen wonduɓe hen ɓe mbawa ƴettede en charge mbawa kadi safrede kono kadi ɓe kollita kala gonɗo e ɗojjo dumigo nde waɗata feere ƴewtide e oɗon fannu no fewi toon to Saint-Louis ko suka guddaɗo e kaso kam kay dañi BFM muɗum ɗum koye ballal wonande kay wona ɗum koye ballal juge Abdoulaye Gueye kamne wondi kadi coordinateur ko fate banggue henoɓe o kaso ko wona ɗum ko kadi ballal fedde jangguinoɓe jeeyi sababu noon on suka kay ha wawi janggude ha wawi yuɓɓinde kawguel BFM mum guel kawguel noon waɗama julde mum woni waɗama welnere muɗum toon to Dombirdu no dar gueƴa Dande Maayo kono kadi kanko gardiɗo on kaso o waɗi rango faade dumbaɓe moni kala ene jogui ko foti wawde wadde ne jogui ko foti wadde sa janggo ko mbawɗa janggude kala so meccal so jangde wawde wonde kala sa yalti janggo ma waw fabadema an e gonɗo bowal kala potata kono so tawi a woni e nder kaso ala ko mbatta haydara so wona tan jonde e rewidu ɓuuri walla gueɗe goɗɗe kala ma yaltu gonɗo bowal o ɓurma kono heewi kay dumbaɓe kasoji jalti ɓuuri gonɗo bowal ene woni e welitare mum taw hay batte waɗani hokki yeru koye oɗo hen suka mo ganduɗa keɓɗo BFM mum taw koye ɗuɗo hen suudu dumbirdu keddoɗen koye ɗin cuuɗi e yeeso juge to tribunal de Dakar kanko on Alhaji Boubacar Diouma biteɗo Kocc Barmi o yeddi hanki o caggal nde o dari e yeeso ñawowo o holliti wona kanko woni Kocc kono noon oɗo saaha ko kanko tigui mofti oɗon siita
kanko woni jatige sit ɗiɗon caktoji ɗin bandaji filmuji kulɓiniɗi no feewi ɗum ko caggal nde jagga Alhaji Alhassane Demba ɗum ko toon to Bowal laaɗi diwaje ngal AIBD onne kadi ɓoyata Hamadara e yeeso Aziz ngam ƴeewede ɗen gueɗe kala no jaari teskede yolayru e maaje ɗe Sénégal koko ɓeydi no feewi nde ɗo hitande gonɗen tan ɓurtima hitande mayde nde holliti ɗum noon ko brigade nationale des sapeurs pompiers wi noon ko colonel Papa Ange Michel Diatta o holliti wonande tan e nder nduɗo hen lewru tan ndu lewru ndu mayde ndu wona lewru mayduɗo hen ndu tuggal ma tan go lewru juillet ha fanma 28 mayru woni tuggal ma go mayru ha fayma nogas e jeetati e mayru teskama noon ken tolno e sappo e jeegomo neɗɗo kene tolno yimɓe hewɓe mbasi pital men sappo e yimɓe hewɓe mbasi pital men taw koye maaje kadde ɗe sifa yo layru holliti tuggal ma tan go lewru janvier 2025 ha faynma nogas e jeetati juillet mayduɗo hen ndu wonande kay sapeur pompier waɗi jaltale mum ken tolno capanɗe jeetati e jeetati lawola faabima kene tolno e temedere go victime hen capantati tata mbawi awede ene nguuri ko heddi ko kala jiita ko ene maayi holliti ɗum noon wonande ko sapeur pompier o holliti ɓeydogol maayde koko ɓeydi ko fati banggue sifa yo layru teskandu ndu hen e lewru mayɗo noon ken tolno e sappo e jeegomo neɗɗo taw wonande wiyoɓe ene lotto e place uji ha e maaje kala accident musto kañum waɗe bus hakkude me camion malinaɓe ɗum ko toon to diwan mo Tambacounda waɗani Sinthiou Malema ko kanji ɗiɗi natodiri waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fitta ɗum ko hanki sanga 20 heures hedde gueƴe ko nden accident waɗi noon hewɓe hen gañiɓe ɓen gañiɓe noon nawama to suudu safar ndu Tambacounda on mayɗo hen o noon kañum nawama toon to morgue mo Tambacounda ko hakkude bus kamne wondi kadi e camion malnaɓe kanji ɗiɗi natodiri laana wonande ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola kan laana iwnoka to Sénégal ka iwno ko ñannogas jeeɗiɗi lewru mayduɗo hen ndu ka fano ko toon to Espagne aka julno ko ene tolno e temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo hen jeeɗiɗo ko rewɓe joyo ko sukaɓe ko kan laana kay woni faabaka ɗum ko toon to maayo Canari ɓe jettima toon to Espagne kono noon yiitiɓe noon e nder maaje kadde he ko armée leydi France ko ɓen tigui noddi faabotoɓe ɓen noon ne gaare mabɓe nde paabugol ngol waɗi waktuji kewɗi no fewi neɗɗo goto noon wasi en fittanum dañi goto gañiɗe hen heddiɓe noon oɗo saaha ne tawe e cuuɗi safara kene tolno e temedere capanɗe jeenayyi kilométre ko toon armée leydi France yiiɓe aɓe kayita e laana mabɓe kono ɗo sahanoɓe tawama e juuɗe ɓen faabotoɓe taw ko toon to île à Canaries mo Espagne ɗum uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie police mo noksoɓe kolliti ɓe teeɓima taw ko fedde wuyɓe wujjoɓe no feewi noon ko fate banggue téléphone aji jogui tan ko matériel uji mumen pusata ko bitikaji kame magasin uji ene jiilo téléphone aji ceerɗi kame ordinateur uji ha toon to teyarete kame Darel Barkala ɗiɗo hen nokkuji noon ɓe ɓuuri wawde wujjude no feewi tawamaɓe noon wonande kaɓirɗe kewɗe no feewi ɗeɓe gujjitɗe ɗum ko caggal nde hewɓe kolliti caɗele ɗe guuri ko fate oɗon fanno from islamique de Mauritanie ngal catal islamique ngal Mauritanie ɓe ndentini no fewi wonande kay fedde Isaiyankoɓe wonɓe ndeka leydi Mauritanie ene jahani tumna yimɓe ne mbatta ɗumen Isaiyankoɓe ha tenti noon on ɓatake giwɗe toon to guiɗi maka gam fade laamu leydi ndi wiide ɓe cohli kay ko yoɓe dokke guenale ɗe so tawi ɓe maayi ɗoɓe gubba kono ɓe kollima mbaɗa hen askoji walla mbiyen mabɓe hen loskoji gam ƴewde kay wonande ko fati e tumnude e riwidade ɗen gueɗe kala beele ɗen gueɗe kala ɓe ndiwa ɗumen haaɓe keeɓa hen ko ɓuuri labde no fewi suudu ñawore ndu noksoɗa dumbi wonande militant goto Iran taw kadi ganduɗa koye mouvement darniɓe haqqe innamade Bilal Mohamed Khouna on noon dumbama hanki o taw koye wonande vidéo jeyanoɗo kay to tribunal mo tujinina debbo goto ne haala kanko e haalani nde o tumira hen to banggue procureur ko yennudemo wonande magistrature leydi ndi taw koye leydi Mauritanie toon wadi bo hewɓe ceppi hanki o gam wiide yo accite Ali Wuldu Bakary on noon ko goto e militaji
ɗe ngannduɗaa noon nayi mo yeeso laawol wonande ko jaagoɗo awa ma jikkade leydi Mauritanie kono jayinde hollitani holko on jaagoɗo rewrimo kanko no nanngama o wedda e nder kaso to sehilbaɓe gouverneur mo Guidi Maha waɗi campagne jertinde yimɓe ɓe nden kay kisal boli ha tenti noon ɓen soforeɓe donnoɓe bisuji e otoji tokosi kala ha tenti kadi ɓen ɗannotoɓe nde moni kala renata ƴiƴam e fittande goɗɗo o nde tawno sa uditi bafal o ta joli oɗo saha kay ala ko jiɗɗa so wona ƴeeŋoyde dogde ɓurtu ndu hollude hen gueɗe goɗɗe kala motani wadde kadi ko yahani hen o wasiyima hen noon wasiyaji jaaƴi no fewi ko fate oɗon sifa kala somele koccatal tambingal kuɓɓam leydi ndi suka biyeteɗo Ahmed Estaser mo duuɓi nogas e ɗiɗi mo ganduɗa ɓoyani ko watti gollade hen ko kañum tigui loggino e nder poto e ballal pompier noon wawi tigui fabademo ko noon o heeɓi gañede o nawama toon to hôpital gam hebde safare makko somele noon yetti ngal catal faabu caggal kay nde wawi faabade oɗo henna tawa ala kala caɗele keɓɗe mo hen haydara gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti pellital oɗo saaha kay fewnidde wuro kay hayɗi woni kay lamorgo état de gorgol walla mbiyen lamorgo taw kadi ko région de gorgol ɗo ganduɗa wonande kay so tawi ndungu ari ko caɗele mawɗe teska yo layru galleji ha e nokkuji kala ne kewi nanude diƴƴe wi noon ko coordinateur tambiɗo ɗen golle woni biyeteɗo Boussefi walla mbiyen Boussif Woldu Ahmed hollitiɗe en golle puɗɗoto ko octobre 2025 ɗon ha lewru mars 2026 ngam wawde kay ƴellide dosde wuuro ngo kono ɗo saha ko fittude tigguidde yogay kalifoji ngam haɓade ko fati e banggue yo layru accident musɗo kam waɗi subaka hande o ken tolno kilométre uji nogas hakkude wuuro wiyetengo Kiifa en tawi asaba ɗum noon ko oto giwnoɗo taw ko toon to Nouakchott kikiɗe hanki o on chauffeur noon o tuuma ko ɗanade jeeyi sababu noon rewɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen waɗi hewɓe gañiɓe hen kanko iwno ko toon to Nouakchott fano koto Kiifa caggal nde wari haw tati kiloji nogas hakkude Kiifa ko wonɓe nanguimo e wiide won e settiɓe oɗon accident no yaari oɗon saaha no Mauritanie kala ñalawma accident ji ɗe teska e boli muɗum météo mo leydi Mauritanie holliri ñalawma hande o fayi janggo poussiére kewɗo no fewi toon to tourisme ora ha fayma to Adrar kam yoga e nokkuji ha toon to Dakhla kala ene teska no fewi ha toon to Zouwayrat kono noon ma wat to ɓooli kono ko koye fuɗi no fewi yoga e nokkuji ko wayno hawdayni en asa hawdira harɓe sarqi kala ko wayno asabe tagan ha fayma toon to Barakna ko noon ne kadi gorgol Guidi Maha Adra inchiri Dakhla ha fayma toon to Nouakchott kala ma baade jippa ɗon kono hayso tawi woni toɓo ngo hewata kono teskede woni nokkuji ko poussiére ɓurata hewde toon Nouakchott kene tolno e yontere ko caɗele diƴƴe tigui woni e nder lamorgo ngo ha tenti noon yogay leɗe kay hay wajire simtata woni hen ni bargal ndiyam koɓe kewno sodde wonti caɗele mawde no fewi woni camion ngaji ne garanno ko wayno Bouhadida legal bitegal noon kono ɓene kadi kolliti o saaha ko caɗele mawɗe tigui doki toon gam teskede ko ɗom ka tigui mawka woni ko tampiniɓe e nder lamorgo leydi ndi Mauritanie. Gonkay mini hande keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika ɗum uddi kumpitalne ɗemgal pular to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali nayo soforeɓe marognaɓe nangganoɓe gila 17 lewru janvier 2025 ɓe nanggano koto banggue funnague Burkina Faso waɗɗani keerol hakkude mabɓe leydi Niger taw kadi ko fedde wiyetede état islamique ko ɓen tigui nanggunoɓe guila nden noon ɓe gonno koye juuɗe nden fedde e ballal renseignement leydi Maroc kame ballal ñukintoɓe leydi Mali ɓe mbawi tigui waddude hen jungo e jungo aɓe jokkodire ɓe nanggunoɓe ɓe noon mbawi ɗaccitede ñande asen ñande alen nde kamɓe kala ɓe cilli aɓe kiisi yaltin ɗum noon ko jayde leydi Mali kono ɓe dañi jododade o hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta oɗo saaha ɓe keeɓo gam fatude leydi mabɓe toon to Maroc fatude leydi mabɓe toon to Maroc to Sikasso ene tawe nder leydi Mali gouverneur de la région de Sikasso ƴetti pellital
uddude région muɗum ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hande o joyidiro hen lewru ota ɗum noon ko balɗe capan tati ɗo ha tati lewru septembre ko jogade nden kay kisal région muɗum ɗum noon fuɗɗoto nden uddere ko minuit woni pecce jamma ha 5 heures subaka woni juulal subaka wona moto wona auto wona camion wona saret ni mbabba ni puccu haydara kay wiyaka yo yillo ni welo so wona taw ko ɓen koninkoɓe faabu e fannuji kala walla ɓen tambiɓe safara taw koye ɓen ñawɓe ni yahoɓe safroyade taw kadi ko ci yamirore e oɗon fannu kala ko wona ɗum so joomum yiyama ko nanguete ko satti ko rewnte dow mum ɗum noon jeeyi sababu ngal ɗo pellitala ko yidde tambade ndenka e kisala guila tan go lewru août o dumba e nder kaso o holliti o jaggi kuɗol makko o siifi o windi guila tan o udditi demal politique o naati hen omo andi kadi ma demal kaso uddite o naata hen wi ɗon ko Moussa Mara o holliti ɗum ɗo henna wona kesume makko teni kadi bettanimo sabu guila tan o felliti nadde politique omo andi kadi ko noon wonatirta kaso sabu sa naate politique a deƴƴata ma haal kalata koko waɗi eko faye waɗede kala beele kadi yimɓeɓe ganda ɗum noon sa feltinadde politique aɗa muɓɓo hunuko maɗa firti an ka waɗani politique a heedanani ɓiɓɓe leydi ndi keedanta ɓiɓɓe leydi ndi ko laamiɓe ko gollata ko ɓiɓɓe leydi ndi kala jeeyi ɗum yooɓe gandu no yarata no wayi kala jeeyi sababu noon wona hunde bettudemo kanko on gorkajo gonnoɗo hoore jaggaɗo leydi Mali tawiteɗo to kasomo Bamako gila go a ndu lewru août hande waɗi balɗe joya omo tawe e nder ɗon kasso to Mouradia ɗum noon kene tolno tan e kilométre ji seeɗa Mouradia ko on joguinoɗo pettoje engine mum o jiya noon koye l'organisation état islamique ɗo yinno fettinde ngol e convoi goto kanko tigui fettide hen ko adi kay nde on convoi ne yettomo hakkude Mouradia e nokku biyeteɗo dowa bugo ɗum noon kanko tan wasi hen fittandu makko ko jango musgo waɗi e société pewnowo sukara nokku biyeteɗo Sokala ɗum noon waɗɗani Markala nder région de Ségou ɗum ko ñande go lewru août sanga 14 heures hewɓe golfanoɓe toon ɓe woni hen biftaɓe nawa otoji e motoji kewɗi dañi duppede hen ko wona ɗum ko noon hewɓe nana jooɗi gollani tengol ɗum tan wona ngol woni go ene waɗa e nder leydi ndi taw koye leydi Mali ɗum uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mali paaɗena ko tan to Guinée Bissau koninke ɓattiɗo galle lamorgo ngo ene jiyani e henoɓe galle présidentiel o kanko noon woni inde makko Mamadou Tano Bari ken tolno hande jonte o yiyaka ala kala ɗo seeda hen mawni ko gorko noon woni afo galle mabɓe biyeteɗo monsieur Bari e nder conférence mo yuɓɓinno holliti miñumo kay koko wara wedda e cangol ngol mbiyata Manso o jowa ɗum noon ene tawi nder leydi Guinée Bissau oɗo saran enquête ne jokki kay e majjere makko fate hoorejo leydi ndi holliti wonani ɓe gudditi hen hello enquête ko jeeyi sababu majjugol makko kene tolno hande e jonte kanko on koninke ɓattinoɗo galle lamorgo ngo joguinoɗo yoga e sifayi ndenka ha oɗo sahani mo gonɗen a yiitaka taw tene kadi ɓandu mum yiitaka won noon jiitade toon ne humbayi ngol cangol taw ɓandu mum ne booni mawniraɗo holliti ko kanko kono ala kala ko laaɓi hen ko on tigui monsieur Bari wonande kay biyaɗo majji ken tolno jonte woni mo ɓandu mum yiita hen paaɗena ko tan to Guinée Conakry gila tan go lewru décembre 2024 ken tolno hande lebbi jeenayyi ɗum koye final to stade zéré coréenne taw kadi on final fettanno ko équipe zéré coréenne kame laaɓe taw kadi innirano oɗon drapeau ko général Mamadi Doumbouya hoorejo leydi ha pelɓodiral bongal waɗi toon ken tolno 150 neɗɗo mbasi pittali men woni pelle darniɗe haqqe innamade kolliti ko 300 neɗɗo maayi toon ken tolno yimɓe hewɓe kay gañi hen 11 majji hande jiitaga otoji motoji kabirɗe kewɗe dañi duppede hen guila nden noon ha ɗo hen ɓen waranaɓe e boniraɓe gañaɓe kala kolliti ha hande enquête o ala kala ko addaniɓe haydara ken tolno hande lebbi jeenayyi ɓe kolliti noon nogase jeetati janvier e nder ndiɗo hittande hoore jaggaɗo leydi ba wuuri yehino ha toon teno fodino kadi wonande kala leelawal ma waɗe ɗen kono hawɗo ñalawma hande mo gonɗen ala kala koɓe jiihen haydara Conakry ene woni ndiyam o ñalawma hande kadi koɓe haɓɓuɓe koye mabɓe ha tiiɗa ɓe cukki noppi mabɓe
woni kalandari ne woni kaya mbeya musto no feewi jeyi sababu noon ko météo ginni ndi holliti ma tuɓoli muusi kadi jippo jamma hannde faynma janngo o e ndega leydi ndi to basse moyen kamɓe haute guine kala daɗani hen noon kono hakkille ɗo ganduɗa biƴƴe jippinoma toon ñande aljuma jewtuɗo ha jeeyi sababu sappo e jeeɗiɗi neɗɗo mbasi pittal men galleji kewɗi jeeni haɗo ɗo gonɗen wonande kay galleji kewɗi ene kumba e ndiyam ɓe kolliti ɗum koko jogori wonde ɗaccal buduk badak musgal no feewi taw kadi wona jamma cofel e kalomama paɗen ko toon to Burkina Faso hanki o hoorejo leydi ndi woni capitaine Ibrahima Traoré kame terɗe gouvernement muma ha tenti noon ɓeɗi ɓe fijo fut koyngel kala mbawi tawtorede iwɓe yogay jokli Afrique hay jokli windere kala ɗum noon ko duuɓi nayya wonande Burkina fettani ndega leydi mum ko fate fijoji baɗeteɗi to banggue kawguel Afrique hay baɗe banggue éliminatoire eɗin fannuji kala wonno koye fewnitede stade mo 4 août garɗuɗo no feewi on stade noon gasi yaadude jamanu no feewi kono ɗum koko hanki tigui on stade uddita ɓe golliri hen weltare mabɓe mawde no feewi mamɓeɗen fijoji mabɓe tene kadi maɓe dañi hen fartange wawde yaarude yeeso e addude kuɓeri ndi e ndega leydi mabɓe kala to Burkina Faso wi laamu ngu ko en tolno capanɗe jeeɗiɗi piccal capanɗe jeeɗiɗi e kala temedere ɓe tetti ɗum e ndega leydi ndi firti oɗo saaha mo gonɗen wonande leydi ndi ɓe ndiwi no feewi ɓen joguitiɓe armeji o saaha kay laamu ngu fuɗɗima laamade yogay nokkuji taw wonno hen ko worɓe joguitiɓe armeji wi noon ko jagoɗo simpa woore jagoɗo konu leydi ndi holli ɗum hanki noon wonande ɓe tetti guure ɓurnoɗe kay jooɗede no feewi taw ko ɓen joguitinoɓe armeji ko wayno suuru kame jeppuga ene wonde Djibo e nokkuji goɗɗi kala ha tenti yoga e région ngaji goɗɗi ɓe kolliti ɓe tettiɗen gueɗe kala to leydi Tchad ɓandu Fulbert bojji mo ganduɗa ko joom martaba towɗo kay jiitaɗo ne maayi toon to état walla mbiyen toon to région de Abachi taw koye lawol ene duppa caggal mum noon wonande gouvernement o waɗi enquête aji mum procureur mo Abachi woni Chalikh Ali Abdourahmani holliti ko bartiɗo kanko jagui essence o duppi hoore makko koreji makko noon jeddi ɗum ha memi leydi kolliti ko lelawal yo waɗe e mayde makko to Libéria police guittunoɗo hijaba woni murnande Dieynaba Ba debbo guinnajo ɗum ko toon to Monrovia laamugo leydi Libéria taw koye sifa gujjugol kuura e nanggal on debbo kadi dartimo kanko police o on police noon o yowama fodde lewru teno heɓata jebdi makko kanko Dieynaba Ba onon mo tawe e juuɗe police ngam kankone hutorade doole faade oɗon police e sifa kadi guyka a kuura to Côte d'Ivoire seppo PDCI e PAACI ɗi landaji ɗiɗi mawɗi no feewi goɓe jiiɗi wadde ñande 9 lewru août dokkirama yamirore hande o taw ko PFD Abidjan toon to yippugo ɗum wonata noon ko ñande 9 e tawede armée leydi ndi tawne wonday ndenka e kisal to Bénin opération guila ñande 31 ha tati nduɗo hen lewru e nder région mo parc national noko mbiyata Bandieri ɓe nangi toon kene tolno e tato joguitiɓe armeji taw ko jeeyaɓe état islamique ɓe mbasi en pittali mumen ɓe tetti toon fetilaji kewɗi no feewi kamɓe kaɓirɗe woɗɗani keerola hakkude mum e leydi Niger paaɗen koye joolam jaɓeri jabɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbooc mi salminima. en calmitima Sarabulaye Sane calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tewtude e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi leyɗele dunɗo Amérique toon de Donald Trump wawi hono guijade ñande altinare 4 lewru juuɗo ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi e wawde wiide kadi ma ɓeydu kay surtaxe mo nogas e joyyi e nder temedere wonande kala gueɗe kadi gummotoɗe toon to leydi hono Inde en ndiɗo leydi noon e wawde kadi wiide wonde wona gueɗe kewɗe e kadi ko ɓuuri hewde e quantité taw ko pétrole mo riche o ɗum ɗo koye mabɓe kay taw kadi ko ma ummoto ɗum noon dey taxe ɗi gona kay ko kamɓe ma mbaw kadi kono yobde ɗumen Israel jagorgal ko fate kode coalition toon to laamu ngu wawi kadi ɓenninde kadi an vote mum pour wade kadi destitué ono oɗo ittude golle mum procureur général tawata ko Ghali Baharav ɗum ɗo ko miya va ɗum ɗo waw kadi ittude kadi e golle mum nde tawno wonde kadi oɗo ko principal
tawa ko daade wonande lunlo leydi ndiyete toon to Brésil ene wadde kono juge waɗi lamorore e wawde ko ɓiyaade kadi wono galle on men wonde ono garde kono leydi ndi woni Jair Bolsonaro hayso tawi ni ene wonande ɓe mbawa honde enquête toon ɗum hayso tawi ni Donald Trump ene jagguinimo koyngal Mexique ene wayno ko fatti kay ko heddi e ɗin ɓalli jiitaɗe toon yontere mayde nde toon to galle goppanoɗo toon ene wayno toon to gona joa to e nder centre leydi ndi ɗum noon de ko kadi ko gueɗe kamtude banno toon to Mexique wayno ma won on capan tati e ɗiɗi taw kadi ko ɓandu wawi kadi taw kadi ko bayyine toon ɗum noon taw ko parquet régional mabɓe o wawi kono haalde kalɗon haala ene wayno ɓeɗon ɗi ɓalli mumen kadi ene wayno kadi ɓen wawi kadi ko tawede ene mbaɗa e nder taw kadi ko ene taƴa ene mbaɗa e nder sakuji taw kadi ko plastique ɗum noon e nder kadi gueɗe ɗeɓe mbawno wadde toon toon to galle toon to Iraquato e nder mbaadi wadde kadi enquête mabɓe ko fate e ɓeɗo yimɓe kadi majjunoɓe ene wayi noon 15 ɓen waraɓe ɗum noon tawi ko bargol kamtugol no feewi ɓen de kay wawi kono artefede taw ko communiqué bayyinaɗo toon wonande bureau taw kadi ko procureur ɗum mbawi kadi wiide wonde ɓe mbawi kono yirtude ɓeɗo e nder kay ɗo mbaɗa e ɗo e gueɗe ɗe kamtodirɗe ɗo e Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tunguɗen e jolam jaweri e ñalamo hande o taw wonno koye tande musidɗo moon Assane Oumar Mbodji ko Baba Sarr Dogo ngam weltare Ayawu TV Alhassane Oumar Mbodji ngam weltare Ayawu TV golle man jooɗi peewi no feewi gorko mon Sara Dogo ɗo yeeso alirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr mon dulumaji to kaɓirde to ko Seydou Abouba Malik Seyba gorgola kettimalaki jam yo jaam Allah hiranen